hello guys, mbaɗon on celli alhamdulillah machallah. Voilà bettim artiste aji jungam nano woni ga ko Abou Koural jungam ñamaga woni ga ko label. Ɗum noon bandiraɓe calminama ha toujours en émission meɗen julirdaɓe aspi émission mo ganduɗa waɗat valoriser waɗat évoluer le développement de la culture hip hop pulaar. Bi émission bien sûr mo ganduɗa e mbaɗan interview aussi wodi des projets en wodi kadi des histoires ɗi kadi aussi kadi en wodi kadi des talents machallah oɗon gandi se mbi rap tan mbiɗen ko ɗo e Fouta ha ɓen ɗo pelen machallah. Ɗum noon bandiraɓe comme no mbiyumi ni à chaque fois en dokkamɓe bit goto ɓe mbaɗa freestyle après bandiraɓe dokkemɓe ɓe calmina yeɓiyankoɓe rap pulaar innovation. Mais bandiraɓe ha joni mi artani moɗon à chaque fois mi haali noon on dokka minen doole mbaɗon abonné sur notre page rap pulaar innovation hamin to TikTok hamin to YouTube. C'est tellement facile a yettot tan mbaɗa activer cloche de notification mbaɗa aimer et partager, c'est tellement facile. Non en jettomi dokkemɓe niga nder ladde ko min tan hooram so bawɗen baɗa en beeli yedde a yittata jogoma e kuutol ñiiw bonam ne addana beeli ɓeɓde kuɗole junggam monani mi jasam mono fi kam monata giijam ɗo sa ɓattima modda ƴiijam mo addi bone mi namdima mi fuddat bone para loho jeewma inni guile ma hurtinani caka ma jibini mintinani a haalnanimi komi mettinani prochaine ma kam ciptinami kuural fenade ha nder nelka min dippat para min kelta jamburu rabmon ɓeddo ladde ndente gadaron gaari Fouta yottoɗo guiƴi men tan ne puuta mi faɗɗat labbel hirsa hutta min dokkoye dawaɗi orka ñaama ema prési winam caam yo yaltu gaay mbasa ardeɗo profil ko mbomir galla yo toggu caani rasaji ma min kaɓɓirma min kaɓɓitma ne bébé ma dawaɗi mondino coofoye ma ɗi coofoye ma ne budikel ma kolimi gueno yettimi bindam mi woppuɓe caggal ɓe kirtigui jinda ɓe gandimi min komi garo cottoje joɓani facture assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum fuutankoɓe on calminama o ko Abzo mo kural gonga from Sinthiou Bambe Banaji from Fouta fo hamin ɗo e nder Sinthiou Bambe Banaji mbiɗa salmino rap pulaar innovation ha yesso quoi bandiraɓe ɗo wuli jaw joni e gattane label on mi freestyle piyodi job jiku debbo min jiiɗo an weñi koyɗe min jiiɗo kib maɗo min piiɗo buniyal ma min jiiɗo mine ma ɗiɗo ko debbo e gorko har men musta pasika beach paɗam mi habbi ko ɓooy cukalel keccel jibini ko ɓooy kir galleji mon son kuɓɓi télé mon tow min toon ɗo ha gan min ten joguiɗo gon susiɗo bon joguiɗo gon sanam goto ñifiɗo projet ji mon holo guitto contrat business on lourdat saabi on dañata pecco piyodi job. Ok bandiraɓe machallah ɗo wuli jaw joni en gattane rubrique meɗen encore une fois je vous dis bienvenue dans votre émission julirdaɓe aspi. Comme no mbiyumi ni jungam nanaga woni ko Abzo Koural gonga jungam ñamaga woni ga ko label joni en gattane Koural namdema hol gonɗo Abzo Koural e kadi aussi hono innide addirma surtout min nana case ko holko firti e hol année mo puɗɗiɗa naɗa e game aussi. mi weltima e question Abzo Koural gonga ko artiste rappeur gonɗo e mouvement hip hop depuis 2016 mbiɗen hen aussi kural gonga ko sa yi ɗum tan ko hunde wotere wiye no poɗɗa famire ɗum pirtitede mi pulaar mbiyan ko anniye quoi ko anniye goto wonno nden ni komin kuro min gonno wonmi gondunomi wona min goto wonno hen mais ko anniye goto gonga o woni représente komin en représente komin mbaɗata ko quoi woni yimande leñol ngol te ɗum kadi ko ɓuuri holliri kadi public o yi ɗum kadi min mbaɗi kadi yimɓe fof jii kural ngal dal firti tan ko anniye goto quoi ko ɗum ɗon mais amin e mouvement o depuis 2016 26 septembre 2016 mbiɗen hen donc min mbadda hen ha ɗo min jettiɗo ko noon ko kuro min gonno komin membre to tato min gonno finalement woodi hen jeeyi après goɗɗo kañum ndi ha moment donné mi wiye zone boy kadi ko neɗɗam ko frère am aussi kadi ko meeɗami am kadi onon ko minen gonno finalement kanko hoore makko ɓoppi quoi min goto noon min keddimi e kuro o kono hatta komin ensemble ha ɗo kala komin mbaddata kala ko mbawmi wadde kanko addoro tinde kadi ko membre am ɓurɗo ɓadademi quoi mbaɗa salminama de passage onon min puɗɗimi carrière solo ko nde woppi tan min hooram puɗɗimi carrière solo mbendi jaadumi hen quoi mais noon minen nomin gonno nde hatta min hooram mbaɗa waɗa son jam taw ko min ɓolo solo to mi yimdani makko taw noon ko gayan mo ala probléme quoi probléme meeɗa wonde hakkude amen makko man kural gonga woni ko pimami ɗo joni joni ko ɗum firti quoi kural gonga case kural gonga ma niga niga ok machallah joni an Abzo namdema
hoko ma motivé ha nada e gemo e kadi kalna parcours ma gil nada e gemo ha joni combien de projet mbadda ye ɗum ɗon sa yi ɗum fof ko adi fof ko yidde quoi e wadde suivre mi hip hop laro depuis ko adi 2012 mboɗo daara ɗum aussi afro weeli kam quoi mais yi ha o moment donné mboɗo yaha no concert aji ni mais ɓuuri wadde mi motivé e nadde hip hop o ko nde rondiɓe aadi jalti e gawba par ce que minen carrière amen début sa daari yimɓe hewɓe mbiyatano kam kaari elle gawba ɗum addi sa hay connaissance amen ni ɗum ne kadi ne jeeya hen quoi ye ko heddi ko noon banggue projet ji min mbaɗi projet goto ne wiye yo jaam yaaru yeeso ɗum ko min e membre mo gonduno finalement mbattum projet goɗɗo ne wiye kalden gonga projet muudou hormo sakkiriɗo hen quoi woni 3 projet kono carrière sulo am mbami ko 2 projet kalden gonga e muudou hormo ɗum ko min waɗi ɗum quoi. Ok, merci. Ma ingattement inchallah mbaɗa men résumé projet wujji joni ngalen label label ça va mi wa bienvenue encore l'émission Juldable Aspi hol gondo label et aussi holno indede adduduma e hol ande mo naɗa e gemo ya wusab label ko neɗɗo goto mo ganduɗa ko neɗɗo gonganki kadi label wona ko waɗa créé label ko inde gandarma inde woccore rek quoi guila mbeɗa famɗi comme ça ko lafiyel ten mbaɗannomi guilmbe won tiggu en fait pas goto ne wonno seeno ne wiyatno label seeno après somi lorama mi ɓuftama paari mi wanni lafel nguel comme ça yimɓe mbaɗi toñirde mbiyam label seeno mais wona ken waɗa créé walla goɗɗum e goɗɗum ɗo inde ardi donc lafel nguel ɗon ardi guilne ha joni mi meeɗa sawdude label o ay garmi kadi musique o continue label donc min mi ala inde musique sa fammi ko inam tan dal ta fammi woccore guila mbeɗa famɗi continue musique o noon yaari min ko nami rab ko fin 2019 rek mi fuɗɗi wadde musique tan on saha mbami sok 2020 gartumi hen deg rek ko 2023 24 on saha puɗɗi wadde projet jaam nice mi waɗa ko heewi quoi mais kam mi ɓoyani musique o ha woro quoi. Ok, nder haal mam nini haala sok inchallah ma yimɓe gartu hen yimɓe jandu men ha yaaja joni an hol motivation mbaɗɗum imposé ha naɗɗa e gemo e depuis kadi no naɗɗa e gemo nde kadi hol projet mbaɗɗa combien de projet mbaɗɗa yeya anani kam no hunde ganduɗa ko ceftami haalde quoi parce que min musique mi finan tan mbammi rab quoi en fait parce que rabdo on mi tawɗum grand mo tawɗum en wadde ɗum quoi mais noon temps nde mbaɗorno temps nde mi naati rabde kamɓe temps mo wima 2016 o on gayngor mo wonno génération ne wiyatno Biking comme ça on mbaɗa ɗum fréquenté kadi gayngor ganduɗa mo jinno musique mum yeyi toon mbaɗa ɗum fréquenté comme ça no yimranno ni ne welimi e nderen sa min sa fami ko labbel woni indam musique mais woni yimɓe ne mbiyami from Biking mais min mi wiyani horam from Biking ganama ko no yimɓe jirtemi Biking ni rek afro weliɓe ɓe matti yiide from Biking mais on gayan gandarma jiimi ha weeli ham comme ça nammi musique inde noon weeli ham quoi surtout yimɓe ne mbiyami from Biking tellement mi rewelto hen quoi en fait kanko horma joni wuccirama o wiyam from Biking min kadi aussi mi waɗani créé from Biking ko yimɓe rek no jirata entre hakkude amen ni mbiya from Biking donc ne mbimi horam from Biking nde ne waɗi yimɓe ne mbiya pourquoi mbiɗa wi horam from Biking alors que mbeɗa wonde grand a faami ne waɗi musique nice pourquoi mi wiyani from Abzo walla goɗɗum donc wona min mi wiyani horam from Biking kadi wona kadi widemi kadi wona kadi yimɓe ne mbiyami from Biking tan tigi gandarma ko Biking tan kenmi quoi en fait a faami a yani grand o gandarma tout le temps minen gonɗi kala jiiɗomo hande yiyatmo kala jiiɗomo yiyat min donc wona titrade inde tan wona titrade from Abzo tan woni from Abzo min hande kala jiiɗo min andi vraiment min kon from makko quoi en fait parce que gandarma so wi kala ko wiyam waɗ ɗum mbaɗami kala ko wi woton waɗ ɗum mbaɗami kala memɗomo memmi kam a faami kala toñomo toñi kam donc hay so tawi haala ene haali hoore mum en fait ok ko wala jijam goram quoi en fait donc ko toon ummiri e anani kam ɗo comédie projet mbammi caggal nde mbammi sogonde ko nden woni gartumi nde woni premier projet mbammi projet o ne wiye labbel jokku golle sa naare content whatsapp ko ɗum gadata yiide mbeɗa winde labbel jokku golle noon parce que nde mbammi sogonde yimɓe hewɓe mbi yomi accu musique o ndera noon tellement musique hanki doguyam quoi mi yiɗi ɗum en fait gartumi mbeɗa jogui bekkam mi suwa hay sellude mbami projet mbeɗa yaade hakkude e maram koynguel ladiel mbaɗno bekkam nice mbami projet am labbel jokku golle o nice yimɓe gandi vraiment ha joni mbeɗa musique o mi accani continue projet goɗɗo ne wiye ha joni arani kam labbel jokku golle e ha joni sa renni mowji dal wonko haalata donc ɗi projet jiɗi min mi wadde sa fami jaajef mam hol motivation mo keɓɗa pousse ma ha gartuɗa e game o par ce que déjà musique o ganduɗa ko fawma ko par ce que déjà a naati koma mi anda no foti kadi a peddi hen kadi frère ma goto oto kadi woni en handicap
manam musique o dal ko fo ma hoddo ala wana widi mi acci parce que musique o waɗi ham dani tagi mbammi ni kono motivation mo kebda o fait ya ndeysaan haali ɗo haala sogo donc yo Allah yurmo yafo mon frère Amadou quoi en fait ko gaan goro ganda ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo jinnoɗo min en fait ko yamin wonno Allah waɗi ndeysaan yaari ni quoi donc yo Allah yurmo yafo ɗum wonde men fof e mam siri kadi aussi kalto woni mi salno de passage quoi donc sogo mo kalda ɗo en go ko 2020 wonno comme ça min gonno ko tourné ay tourné o ko min gummi seno hamin pay gangel quoi min e grand gonno concert mako wonno mais on sa fami min kalto jiidam min beram don fami so wadi concert ay mi hay ko na concert mi haten quoi tout le temps voilà tout le temps ko sar mako de ngom ko dum woni mbiami kal mem dum toñi am ne mbade mi songne on sa min gonno fami min gummi ko sinji min gummi ko seno concert hamin pay gangel so min guno gangel hamin pori bennude ha nder bundu mena belen manda guri deron quoi der non jamma min mbadi escale da nendori quoi min mbadi nendori ko dono min toy bo ndesan ko fonci abu maro on sa o yirtan no min gondirni lawol ngonni comme ça wiyam jogi moto o ya wadja comme ça min jaw nodi min quoi min bi mala problème maro net ndesan kal Allah windiri balle ma ko non tan yara comme ça wadi moro non ko min joli hen min e boy god on ko bi dama mi gis commune tare more on ko bi dama mi gis comme ça gaano kan donno min lombino hakune gaan godo hir ciagal finalement min jalti wona rek min bad sok musique non waray mi trahir musique waray mi trahir juste ganarma ko fesore quoi kalko Allah fesema heba dum no a hebat donc ni Allah windir hunde fok mi rewa hen mais musique hedar wala ni mi mera wadde décourager musique ayani ngartumne mbami projet no wiya labbel jokku golle yimbe heew cikkini mi acen musique parce que mi jorum no 3 ans mena 2 ans mi wayade ko koyngal ko nyamdi wonno e nder koyngal men mi wadi opération labi did a fami mi rawano wiide ko musique sabi dum non mi acca mais musique haydara wadani mi juste ngana dum ko fodor tan ko wadi motivé ha ngartumen ay mi yidum tan musique mi yidum tan wona mi mun tan jimi musique de gilmer famdi mi yidi musique bo yidi musique donc mi ari kadi mi toyi musique mi toyi gram ne wadi musique donc be dim fion tan en fait sonno nganar ma ko ne puddi wadde musique ne kango wi woron wad musique voilà mais kango mi toyi wada donc nganar ma nice quoi ko den be dim jogaade coftal yidde wadde ko he kadi souci wadde ko he ne ngana mi ber souci yarde horam ni bere kunus mi souci yarde horam nanga horam mi souci yarde horam mi hulani yaade min gora en fait ko dum wonon non be mbiyan non kambe ko aussi be ngand dum no ko fonno wonde ran c'est vrai be tampi no fi mais am ngand dum no ko hunde fonno wonde en fait e kambe aussi be jabri Allah quoi parce que be miji mimre wawno heddade hen parce que sa joyi won keddide hen donc Allah wadiran non donc kambe ala ko mbawi wiide so wona wiide alhamdulillah be nduwono bingel mabbe yo Allah ren parce que neddo kalto mbaada wonde ko Allah tan renarma donc hayso tawi mer wawni accu musique wala be mbiyam yima accu musique ko buri dum hebami wona donc wondemi hen e wasi wondemi hen fof donc fitan haydara quoi juste ngana neddo ko jidda ho waddum concentré rek nice mbara respecter hunde mbara no foti wadire ni quoi ay gillen ha joni mi rodo ko wadi nice nenam des fois ne hedo songujam mi ara ni mi to songujam ho medo dum donc so tawi ngana ko musique bolle puydi mbano wala musique n'importe quoi hande mi tora ho mo hedo songujam wala do wonno ho wadde wala goddum donc sa yi dum no fo rek ko mi adi wadde horam respecter ndera non kemmi o quoi en fait ok label mi wa massa parce que déjà ngelte cadre no naate cadre vie privé sirma o don kadi biem yol mom ya fom on kadi mbalti dum munyal e ngattane abu kural an abu manam an ko ndiyema entre ano e label déjà mi andi déjà kon frère te mashallah hokuma respect mo ganduda min sax min jidu men mokuma respect mokuma considération on jidi baba te ene fo eden gandi manam jidigal baba no way won hen beldani won hen kalza won hen jaasa ha ciata définitivement mais onon liemo do machallah c'est comme si manam jidi yime baba hay jidi yime baba sax mi wawi sax mbata non parce que on baddi on ma respecté on ma considéré manam dal kalto gonda ham mon don kalko gummanda hanko umudi kalto njom toñimo
aɗa wawi wadde mi expliqué ɗum ɗon moɗon manam c'est quoi votre secret yi sa ha label yaltini son goto woni son onon bandiraɓe oɗon gandi son o to wiyata hay sen kaɓimi tikkantama saabu ke ƴiƴam gotam oɗon gandi oɗon son bandiraɓe ɗum noon mbiyen rési yo hokkam oɗon son après yoɓe gatta émission he Allah junnu gurdam men gitten nenay kumpo jaden gitten babay kumpo ay sen kaɓimi tikkantama saabu ken ƴiƴam gotam jiiduɗen ko yummay baba Allah woni ka mawnam ko musma wawa weldem même ɗon foto ñigam Allah woni ken ƴiƴam rujji kadi ka mawnam ay sen kaɓimi tikkantama saabu ken ƴiƴam gotam jiiduɗen ko yummay baba Allah woni ka miñam ko musma wawa weldem même ɗon foto ñi ye haalni kam ɗo ko kalanta kam mi wasa ande ko kalmi ko en fait parce que ko adi fof sa yi hakuna me lien hakuna me frère ko jidigal ko minen jiidi baba mais nan en réalité amen minen e ndera men ko minen jiidi yummo e baba quoi sa ƴeewi ɗum ko wona yamen fuɗɗi quoi parce que ko entre ko guilé paraji ro ko toon awa quoi awdi ndi ko toon woni ko toon ari moƴƴude ha pari nde ga sa yi ga no fewi tan ko calɗiɗi moƴƴi quoi so toon wonno wayanno tan ga fewatano quoi yo mais guilé toon fewi jinnaɗo makko min ene respecti babam no fewi ha wona seeɗa kadi kamɓe jiiɗen hokki ɗum respect ha babam yalti aduna kanko suuri ɗum o teddini ɗum woni ɗum fof ala fof ko waɗna ɗum kadi labbel ko junggam mawni quoi labbel mbaɗa hecci ɗum duuɓi kewɗi eyyi ko junggam mo mawni kadi min mbaddi ko heewi hay ko wona guilay wona ko musique o ni ko emo yadanno minen mbaddanno partagé tout hay nde puɗɗoro musique mbaɗi tesco woni min piyanno chant goto min e membre am goto to DJ Maw on sawa kanelo wonno kanko hoore makko mbaɗi teski un jour o waɗi participé e son oɗon par ce que o addi hen 1000 francs nden min ndennanno kalis min mbaɗa collaboré min jaha ko mbaɗa teski ɗum quoi yo ɗum noon sa yi aɗum ndi hakkude amen wona musique rendin min ko jiidigal timmugal kadi ko endam woni ɗon quoi e kadi o meeɗa yawadema hay saha goto mo hokki kam respect nice min kadi ko pareil kadi confiance o nen ɗon surtout affaire de confiance quoi e affaire de doute meeɗa wonde hakkude amen o meeɗa waddemo douté min kadi meeɗa waddemo douté sa yi ɗum tan ko confiance o woni ɗon kadi respect o ne weeli hemɓe makko respect o ne weeli hen makko carrément kadi ko frère goto mo ganduɗa ko jiɗɗomi korsinɗomi no fewi kala takkiɗomi dal kala memɗomi dal sako makko tan ko yande mum quoi kadi ɗum kadi holliri ɗum quoi par ce que yimɓe fof jii ɗum o yimi ɗum o holli ɗum yimɓe hay banggue classe ji ɗi et tout fof nden ɗon quoi am wanma joni expliqué affaire de askide amen o minen koye amen minen gonduno on saaha ko concert amen min jarno minen fof kono koye dow inde kural gonga mais hatta nden kala to jahami concert o yahat quoi ye mais on sac min mbaɗi ɗum ko hedde entre hunare e ganguel ɗo min mbaɗi sago kanko waɗi blessure min hooram mbaɗa wonno hen ye ko noon tan en tout cas dal ko frère baɗɗo nice kadi ko dokkuɗomi respect no fewi quoi ye man ko noon quoi ok machallah on jii bandiraɓe ni tan aduna botte ala solo dal komin jiiɗi baba mais way komi kam jiɗimi baba ni o haali ko guilé jinnaɓe ha kamɓe yettiɓe machallah ɗum tagui sah label kadi yalti dans son zone de confort ari naate jinguete kadi ha kalsuji ɗi fof jalti ɗo henne maya gatte kalsuje inchallah joni mi attanema kulal nane e nder haala ma haali nanmen projet ma ne mbiɗa wayi 3 projet goto ko en commun oto ko personnel des projets o joni a wawi min expliquer projet ɗi hono jaari manam programme o et aussi kadi kallamine projet ɗi hono mbiyete et combien de titres aussi et aussi kadi caggal ɗumen kadi caggal projet uji holko wonma apporté et aussi kadi holko ñangguɗa hen ayi projet oɗon ko jaam yaaru yesso wonno on ko min e membre am goto on wiye jeune boy mo kalannomi ɗo nane on ko minen gonduno bon min mbaɗi projet goto wiye yo jaam yaaru yesso min mbaɗimo kadi MC Kaɗo ɗo min mbaɗi projet o wonno on saaha ko 15 titres wonno min mbaɗi ɗum min mbaɗi ɗo festival min mbaɗi ɗo concert nice affaire o waɗi réussir normal e caggal mum min keeɓi hen ko heewi projet o ɓennu wonani o mama done tan kanko hoore makko waɗi abandonné musique o quoi kadi wonno kanko ko toujours ko ɗanniyanke o ɓurani on temps o ɓurani wonde ɗo no feewi mo arta tan min mbaɗa son uji seeɗa ni ko min hewno dillude hen quoi eyo ko noon quoi hay hara ne wonno ɗo ko adi nde ɗo hara bataille ne wonno ɗo hen on saaha waɗi hen participé mais hewani no feewi ko min tan ɓurno wonde oɗon saaha quoi ye ɗum waɗi jira abso kural gonga mais kanko hoore makko meeɗa wonde hakkude me makko quoi en fait vraiment e kono caggal muɗum noon nde o yeehi ha kanko hoore makko nde woppi nde ƴettimi wadde carrière solo mais ɓamdumi makko quoi yeyi mbanmi projet goto ene wiye kalden gonga
banmo mi ha Nouakchott mi yiɗo ha Nouakchott on waɗi featuring ay Abda MC ɓe featuring Black System en waɗi featuring gayan goto ne wiye HY on go baɗum Las Vegas en mbaɗimo hedde Mendes quoi e studio no wiye Brade Cas on Big Dimo ɗon mi waɗi ɗon son wuja MC Kado hoore mum kadi mi continue ɗon caggal muɗum noon oɗon projet ne gartumi to ɗa Nouakchott tan caggal mum tan min mbaɗi askidamo haalata ɗo finalement min darni ɗum ha moment donné 2021 min continue ɗum après min puɗɗi quoi caggal mum troisiéme projet o woni ko Muudu Hormo quoi Muudu Hormo won sakkiri won projet am sakket mum banmi quoi ye Muudu Hormo way on titre mbaɗan tan histoire mum juurat mais mbaɗa résumé seetan mbaɗa résumé ay Muudu Hormo ko affaire goto gonnoɗo ɗo Muudu Hormo so haalam mbiya impôt quoi woni impôt manam ko ɓuuri andude quoi mais enen e pular mbiyaten ɗum ko kubbal maɗa saɗa andi ɗum ko hunde wotere nde fuutankoɓe paweno Cheikh Souleymane Baal itti ɗum quoi kañum e habdiɓe mum kamɓe guitti oɗon affaire kam keli Muudu Hormo e adduno ɗum noon ko Haare Samba Guela Jeeji e konko Boubou Moussa en kareli mabɓe gonnoɗo woni seɓɓe koliyaɓe kamɓe gaddi ɗum quoi e finalement noon diniyankoɓe guitti ɗum ngoɗon Muudu pourquoi pas oɗon histoire adda mi watta ɗum ga e musique o beele yimɓe ɓeeɗo andude holko wonnoɗo hol kewnoɗo vraiment hol ittunoɓe hol helnoɓe Muudu Hormo min hoore mi yi hen wonni ɗum son manni ɗum so e Muudu Hormo he Souleymane Baal kañum heeli Muudu Hormo bammal kadi nana yima ɗum woɓɓe jima ɗum eyo ko histoire quoi histoire goto juuɗo en tout cas dal inde nde e welde kañum fo e yodde min guitti min mbaɗi ɗum ɗo woni Muudu Hormo quoi ye ko noon tan wallah caggal projet ji ɗon 3 projet ji fof min keeɓi hen ko heewi min keeɓi hen tourné ji min keeɓi hen ko battinde ko woni ayde connaissance de ko jokkodirde yimɓe ganduɗa hoorema woɓɓe fayida e wawɓe ganduɗa hoorema hemnudema ha keeɓa won nokku wawɓe woldema kadi min jiihen yiɓɓe normal ko gonga ni ko heewi hen heɓama kono ko noon tan ko aduna way noon quoi e hunde kam a wawa wonde hen daña tan yimɓe fof jidduma tan ɗum wawa wonde quoi eyyo mais kam albarka komin keeɓi hen ko seeɗa momin dañi hen ko min kamdini hen quoi ye ko noon wallah caggal projet ji jangini min dal aduna wona haydara par ce que minen concept amen ko on banggue ɓuuri yarude eyi minen sa hettima musique amen d'ailleurs ko wadde sensibiliser yimɓeɓe e haalde culture o eno yaari affaire aji ɗiɗon ko kewnoɗo e ko ɗum ɗon jangini min ko heewi min jii hen yimɓeɓe ganduɗa eno ɗo e nder Fouta mais jaɓani wonde Foutankoɓe o trop ɗum kadi jangini min gandi hen ko heewi par ce que a yimat jomumen mbima e ɗum ko tinde daari ɗum génération joni o heɗata ko ɗum ɗo addu goɗɗum ya waɗoy rab goɗɗum hayde jangini kam dal andini kam nde woni hen Foutankoɓe ngala ko jiiɗi quoi kadi eyo mbaɗani fiére ko goni ko hayso jeehi ɗo Dakar garti ɗo gonata sa haalni ɗumen pular gonata change langage walla ɗum ɗo walla sa heeɓi ɗo joni aɗa haala ɗo pulareji tan e an ko mamma negma e an ko kalta ɗiɗo pulareji tindima e daarima affaire aji ɗiɗo tinde daari kañum waɗatma kañum nawratma quoi sabi sa ƴeewi joni tubak so ummima France ari ɗo a wawa hollu ɗum ko jogui toon ko sa yiiɗi yaadema kollata ɗum an ko joguiɗa ko woni culture ma ko ɗum kollata o noon so yeehi noon o wawa janggude ɗum o ɗum répété hatta won araɓe ga ane mbadde ayde tourisme keeɓa fof en nawra ɗum toon mais ko tagui enen Foutankoɓe ɓe woni hen mbaɗa ɗum fiére woni hen kam ne jaggui hen normal woni hen mbaɗa ɗum fiére des fois sah min hooram yeehi ni ha année scolaire ɓennuɗo o mi kali raɓo ni mais des fois mbaɗa waɗano ay vidéo ji pour wadde faminde yimɓeɓe Foutankoɓe ɗeɗo guuri ko pirti holko wonnoɗo ay finalement sakiri fo yimɓe mbattide ka joni a wonti daaro joni a wonti tiro ay hankadi affaire ɗiɗon daaro tindo e daaro quoi e ɗiɗon affaire fo noon tagani woppude par ce que min mbaɗa janggi defte pular mbaɗa janggi Zuhur Al Basatine deftere Cheikh Moussa Camara ko deftere mawde sa yiiɗi toujours mbaɗa heewi haalde nde ɗon deftere yo yimɓe jaa janggoya ɗum nenno hen ciiɗa e defte goɗɗe mbaɗa janggi ɗumen yo ko heddi noon sa yi ɗum ɗon foof ko yidde fof concept raɓo nen ɗon quoi eyyi komin mbanno ga e raɓo ko ha joni nena ga quoi ko culture o e ɗemgal ngal ɗum kadi ne jeeya hen mais ne metti quoi ne metti habnade vraiment metti habnade carrément mais ko noon tan ko yidde nde tan neɗɗo woto yawru hen batte yidde hebde ɗum ɗo ala yawru hen tan an batte yidde ma e amour ma e findinde fof heddiɓe so pamiri noon hayran wonɓe so pamira noon kadi a wawa wiidata fammini yimɓe fof quoi ye ko noon machallah ko weeɓani de mbiɗa janggi pular nandi hen fof nenno hen so mbiyama janggu pulaar mbiyata ko ɗum jarani janggude yo mi muñi pulaar yo laata bonde wallahi nde an kan fole philosophe nder machallah tagui wadde binde ma ene leeri
min sax mo nanta o sax ne wawi deftude somuji ma he joni en galtene label na en nder haala ma haali haala projet ji mo mbadda wadde min en résumé projet ji maɗi combien de titres et kala min kadi chaque projet inde muɗum e kadi ma caggal projet uji hol avantage mo keɓɗa hen e hokko janggima aussi. Ok, caggal mun mi waɗi 2 projet mbimami caggal sogo wona projet am début o on wiire ko label jokku golle on ko épi mami ko épi ngini ɗum quoi en fait ko épi parce que ko 700 woni hen donc li ha woni lebbi seeɗa ken mbattumi projet goto ne wiye ha joni e projet am ha joni non ko hen yimɓe puɗɗi andudemi en fait e ko nden jimi soŋuji am matti heɗede mbattumi noddede caggal guure ayi voilà ko nden puɗɗimi yidde hooram seeɗa quoi en fait eyi donc projet jokku golle o on kam e on mo umirɓe ari mais on projet haydara la ko jimi hen juste gana on projet yimɓe ganduren mi arti yimɓe ganduren min mi accani musique quoi mais on projet haydara hokkanimi mais caggal mun nde mbami projet goɗɗo ne wiye ha joni noon ko hen yimɓe gandi am gandi holi o gandi on enɗo holko wonno e makko a faami projet cakkiriɗo on ko 10 titres wonno faami ko hen gandarma soam nene hawa nene hen e soam ganda yimmo e baba on de jimami hay sen kaɓi mi tikkantamo saabu ko jiyam gotam e extra goɗɗe fo non quoi on projet non o kiam doole nice e mi noddama ɗo ko gana mi dañi yimɓe quoi mi dañi yimɓe nice a ƴeewa kalkata waɗa yaduna dañji yimɓe ɓuuri quoi e mbima dañji yimɓe ɓuuri dañji jowdi voilà donc mi dañi yimɓe nice hande gandarma min mi ronkani yimɓe quoi en fait kala to jami mbeɗa jiron yimɓe eyyi donc ɗum ɗo tan ganda ko fierté quoi ɗum noon ko hunde mawde kadi ko gueɗal mawgal ngal weeɓani eyyi hunde ko noon yaari eywa bandiraɓe en gaari alhaali o manam émission inchallah ma en gattu émission inchallah ma en jodde kamɓe ɗo yimɓe kaala e cadre mabɓe foof mais joni situation oblige par ce que gulgo koko dilli mi wiyata fuuta ɗum ɗo de guure ɗe min ko manam diwano fof ko dilli gati wajiɓe kamɓe kaɓata nder mabɓe on jii oɗo bone bandiraɓe sehilaɓe wuuro ganduɗa wuuro goto mais kamɓe ñamotirta e nder mabɓe mbimami comme des vampires en par ce que abou an min setta hawde abou an hol makka mo keɓɗa mana an jaaha ñawgoya 9 mois o comme no cowiɗi ni o fait gatta e 3 mois gaɗa dilna guemo an manam jaaha 9 mois gatta kadi e 3 mois kadi dilna guemo foof ha kam fof ɓe tina mo fof arat bonnam yi abou ari non mais sérieusement jimi mbaɗa ɗum expliqué mi wiɗa goɗɗo ni mbiyami mi joddima e Boy Guetto o wi kanko wata joué e neɗɗo mo ganduɗa jotto ko 9 mois yaha faya e jangde muɗum at 3 mois wi nata game wi kanko on waddata e on joni an hol leyate mo joguiɗa hol secret mo joguiɗa an ɗum noon à chaque fois sa adi tan dilnan game o ha dilla ye a haalni kam ɗo ko jimmi haalne ɗum ɗo pannomi gilnani quoi ye oɗon affaire sa yi ɗum tan ko min jiida ko adi fof min jiida extra min jiida to banggue mental uji min jiida to banggue stratégie min jiida to banggue binde raɓa men kadi hay comportement amen min e mabɓe gona gorum alhamdulillah wona wasuni mais rapsiñu ba mi ɓooyi wiide min ko ɓoggol e junggam hande somi wela mi dalo mi dillina ɗum fotani bettudeɓe ɗum guila ɓooyi eyyi o ganduɗa hoorema kam baɗɗo ɗum mboɗo watti ɗum mboɗo watti ɗum seedo mum ko garaɗo so tawi école ne udditi garaɗo ene sa naati ɗo hay mbuuɓo diddata ɗo min wima noon somi woɗɗima gasi hay goto dillata wona wasu noon sa yi secret o ko adi foof ko duwaw keeriɗo quoi kadi ɗum mboɗo wawi wiide alhamdulillah min mbaɗa teskini ko min hokki ɗum hooram ko adi foof ko respect o d' abord le fait ko wiide min mbaɗa woni musique mbaɗa wawno wiide no yimɓe gandirimi ni hande no fuurankoɓe gandirimi ni mi wawa wadde pause hay sino mois goto a faami de mais sa ƴeewi to ko tagui ham wadde cause waɗi kam ko banggue jinnaɓe quoi amin gaccuma jima amin gaccuma mbaɗa ko beeleɗa taw kono noon andu haajuma so école uddiri jangde ma ya hucce jangde ma kawɗo waɗa fof yo jangde ma ɓuuren par ce que ɗum ene jeeya ko woni fewnata avenir ma e min noon mi jaaɓi ngol on konngol kadi engol tenteyam guila e gurdam babam yo Allah yurmom engol tenteyam quoi ye joni noon oɗon hunde mbaɗa sikkiran ko kañum dogata e mabɓe ha ɗo yo min kam sikkira e goɗɗum so wona oɗon affaire kañum tan dogata ɗo somi ari guemo huɓɓa kadi min somi ari gueɗel gotel mbaɗa ardi hen min mi wona sehil rappeur hay goto à part o hay goto wona sehil mum
à part labbel min ko labbel tan woni sehlam heddi ko ala mo rapport mo kulmi memde ala rapport mo ka mo kersami memde sona sam tuya memde mo tanko mom so mi ari ko rapport ji kuli ko min ko dum woni ko gaddammi ko manda sa fami be kulor ko classe karien go ƴattoto bal kare ko wadobe ni e min mo hulata dum do mo yida wadede ni fo woddor mayke fo no daccide min beddo do ko bedda rabo ko beddo wondo ko minen jeyi dum anduga dal ko secret ko don tan wana go dum quoi ye kede boji yabe jantin ok moji mais abum namduma an manam kambe wajibe kambe ko diran 9 mois he mbatta préparer so vacances ari bedda bombo wala so wala ko 9 mois tan ngatta bedda bombo kadi aussi holko saabi sawru gumdo sawru gumdo hono ardi ha ngadda hambida bum sawru gumdo kanyum mi ndara mi be tan koy état mabbu ngoni o quoi adandi so tawi mi yalti gemo tiagal mum wonam koy wadde be suivre bar ƴeew to be jaarate e holto be tolni quoi neddo fo sa yidi folde dum a ƴeewa dum état mo tolni o min non ko état mabbe to be jaarate do ko don koy don pyramide dal sawru gumno non ha do sayi dum bon mi sentir tan hankade oro saha kam poddo warde be sélectionner kam fo mi fiebe dum won non mubo giram tan hankadi mi tappabe kam fof dum won addi sawru gumdo pimibe kam fo wonen jalti sawru gumdo yaltu tan wonen jaltini ha joni parani ha joni andu parce que won mon fi ha jomunen nen nato studio ji quoi ha do wona do kadi ko non kadi ko dum wonno fandaram quoi parce que nde min pellimi waɗoyde sonde sa imagine mi waɗi sa teski mi waɗi vidéo gor nanu dum konta min yaano min arti so mi arti kam kebo place am par force ko min dillinte be kadi mami dillimbe alhamdulillah dum odon vidéo ko hanki wonno mais hande afro waɗi réaliser quoi wonti yimbe fo jidum hay ko boya ko sami watti dum e nani mi natni dum e kontam e stati jam fof ko dum don quoi ko dum wonno fandara kadi bad andi kadi som ari be ngara parce que jom fof bad andi kam fo bad andi point fort ji mabbe kam fo bad andi point ji mabbe to mi fiebe to mi jattaaki yumma wala mi yani bamma wala mi yani dani quoi bad andi point faible artiste ji fof parte bad jangibe quoi ye ko dum non kadi haqqilanta ngal don kadi nen don quoi ye ok ha joni ngattane e sawru gumdo parce que mbiya ka gadda wala ndo sifaye ko isabe ok mais sawru gumdo he mi yihena mimi movelian e kanelen to ne wide gadi ok delen manam danaka diwana fo mimi surtout que do to sini bamambe hakkude ma e kunzu bulaw kadi woji kadi mawji mo ngande min kunzu bulaw ngandi mino à partir d'aujourd'hui Amadou Gudjo manam a wadi sulne de momo nganda mi wita wadi vulgaire mais manam dal ko antan way manam defna hamin pama holko sabi an problème ma e odo e kunzu bolo honno afende addi kanyum Hamad Gudjo wana pour problème am kanko tan Hamad Gudjo wana kanko tan kabami quoi sa fami parce que min go rapprochement fo kabami sa iti be mi hebani ko seero wonar parce que Hamad Gudjo ko sakke do ari ay kon sa yi problème odon fof tan adandi wondi kinare ko wonani en wada tromper yimbe kanko wonnini ko wonani o foye hormo to hebani en won hollum manam won hollum kanko ko ƴattorodo e hay gor susamo so e dum le rapproji sa prouver ko rapproji tari mom parce que 9 mois on yan fo rapport do e signe bamnaji yalti wadi mo classé dillinimo quoi hay gor dilnanimo à part trioji gondi horko da no wiite wurusogi di don heddibe do hay gor ho mbubu dillinanimo do e dillintamo do tan haw dilla ko min dillintamo tewmo andi mi hulanimo to wone place do ko min tan itram do kadi mi ittam kadi iwat hedro non o yiwi ni déjà o yiwi sa kanko za ko fimo ko yonini ayi ya wiam Hamad Gudjo te yim fo ngandi ko badda e yo dum kadi sa proof que réalité ji mun ngodi mi wana kan gor jogdi problème mi jogda mo kan gor problème afra di don mais min ko rapproji fo jogdi problème e pour gemo wela il faut clash wada pour gemo wela il faut yimbe badda ha mon fo maye bowal wolde he mi tagi min préparer normal kanko prépara mo mi normal mi opramo der clash yam so mar tan o wonade hen ey bi andi kama mimi falde fof mais minen manam ko beedi mi addu do ko bifut kewdodi gem wallahi gem gudu jaw sax hakkude ma e odo e zoking e wonde bande maik e emja minen sax zoking manam
wiyami oɗo yafuma mais sakket ɗo manam o mbaɗi arrangé par téléphone komi nanɗo noon jibi noon ko lerdna minen hen kadi affaire nde manam wonno ko onon foof onon wasino bomaɓe naɓe onon fof wonno mais sakkitima hakkude ma e Kungsu Bulowo manam holko saabi manam kanko holko wima haw dillimma ha sakkiti onon ɗiɗo ye sa yi ɗum ha joni ko sawru ndu yehe mabɓe quoi sawru ndu ne yehe mabɓe sawru gum ndu ne yehe mabɓe ko ɗum addiɓe kam fof par ce que kam pop aɓe gandimi haɓe gandimi très bien noɓe gandiri diidi juuɗe mabɓe ni ko noɓe gandirimi so école o udiri tan komi jano e mabɓe eyyi ɗum haɓe gandirimi ɗum tagui mono fof ne prépare quoi ɗum ko prépare guila ɓooyi donc somi arti tan bon somi acciri tan ɓe baddaɗiyam kanko mo andi ɗum kanko Mongol hamo andi ɗum quoi hamo andirima on banggue eyyi mo kalɗa ɗo ina mo joñoni o mo mbiɗa a nani wiya ari tuɓandemi o oɗon quoi e Mongol tan eyyi jononi wona arde tuɓandemi ni o arani tuɓandemi kadi hayso wiyaka noon classe uji hankkadi keeɓi won nokku tan hankkadi affaire o ɗeeɓi yaltude gam seeɗa quoi kadi kanko sa yi tan hankkadi min e makko ni mi nawdiri ko gueɗel gotel min o débit mbaɗa pikkat tan min mo pikkumi fof ko son addata mi meeɗa yoɓande neɗɗo 5000 francs mbaɗa waɗa ɗum son premiére fois waɗan ɗum Hammadou Gujjo hanki kanko tan wannimi ɗum eyyi ko heddi ko noon meeɗa yoɓande neɗɗo son kalis mbaɗa yoɓan ɗum mbaɗa fi ɗum eyyi quoi mais o Mongol wona pour affaire de tuɓde ni eyyi so juste parent ji janti hen kadi minen komin famille quoi komin famille min yalla yafam jinnaɗo mo gorko en jogui baɗam jogui mo ganduɗa hoorema mo jiidum baba jibinimo eyyi ɗum noon hankkadi famille ji yettima ɗon bon famille ji kaali affaire aji ɗon haala wonti haala dal donc noon neɗɗo noon so yontama e leñol ne hani salade kaari fuɗɗi bone quoi e leñol mum vraiment min mbaɗi arrangé après min kaldi téléphone bon hunde hankkadi mbi yo haɗɗo quoi par ce que so ɓooyi tan ɓurtat yaltat gam ha ɓurta quoi eyyo donc min mbaɗi ɗum préfére wadde ɗum arrangé doit mais Hammadou Gujjo nak sa yi min sakkitirima par ce que kon sakiri arde mi fiimo sawru gumɗo arani mi fiimo e somi welama eyyi ko nden noon o waddi réplique makko eyyi min noon duttonimomo Hammadou Gujjo eyyi ko noon quoi o yaltini hanki nde o yaltini hanki nde min des fois mbaɗa je me pose la question est ce que min réellement ko Abou o mo gandunomi kanko wonayam o réellement oɗo saaha par ce que je me sens e sakkiri hakkunami tan non kanko mi fiyamo tan kanko classe ji min kam piyomo hen tan min rappeur ɗo hay goto woppata kala mo cantiri mi fiyat ɗum mi fiyamo te kanko hettani caggal sa yomo ara kay eyyi ko ɗum jimi waddemi expliqué o leel arde par ce que ko ponnoɗo arde guilɓoyi o leel arde joni o leel arde quoi eyyi yo o leel arde sa yi o leeli arde noon mi anda ko haɗimo arde e tout kono noon mbaɗa fannomo mo ar min mbaɗa jottorino kadi so ari o ardata ko ƴettode ɗum tagui nde o addi nde ɗum hawanimi ɗum wawa hawde bettanimi c'est juste ko yiɗi waddemo montré tan min affaire ko wiyete ko ƴettotoɗo ko e ɗum ɗoji ko min mi talani ɗum ɗon mi hollanmo rab mi hollanmo bindol mi fiyamo te o yeddat te ko min wima noon hande kam alhamdulillah wona signe baɓe kalantemi hande o saaha machallah ko wona wasu hande kam fof koye poosam ɓe goni eyyo kam fof hande kadi kami jaɓɓuɗo par ce que ko bindel kollumomi nde nanmi o waɗi son ni on saaha kammi windude seeɗa joƴƴimi nde son yalti direct nden gaynanmomi nanatmomi kalwa son yalti 18 heures e nder muɗum min nattanimo binnanmomi oɗon jamma kadi jaami studio ko jamme son pirta jamme son yalti woni hanki woni son ɗum ɗo timma no holto wonata 24 heures est ce que woni 4 heures tani wonani 4 heures tan woni son mo jiiɗa hanki o woni Hammadou Gujjo par ce que mi anata ko bindumi makko wona Kungsu Bulowo wiyete ko ɗum ko yo a waɗi niyam rewe inde ko Hammadou Gujjo wiyete e ko gujjunoɗo ko Gujjo wonko wujjunoɗo 7 millions ko wujjunoɗo eyyi ɗum fof yimɓe gandi ɗum signe baɓe gandi ɗum ganduɗa hoorema ko ala maham nele Mamoudou ko yimɓe fof gandi ɗum eyyo ko gujju sa rena hoorema wujjere eyyo heddi noon ko arnaque bonɗo min accantamo haydara e heddi noon bon ko combat woni ɗon min e makko ko haare woni ɗon bon kadi continat hedoro noon ko so yalti waɗi dépasse les limites tan famille ji nan ɗon min kadi komi jiidaɗo kanko hoorema ko jiidaɗo ko minen gondi wuuro ko minen mbaɗi mais min so arte sagam tan so wonti tan min tan e makko tan goɗɗo ala famille ala min tan e makko o ƴetto min mi ƴettatako mi fiyatmo pacte debbo ko kiro bonnonomi ne wiya ko kiro eyyi debbo mo ko ɗon kanko e debbo fof kamɓe nandi an pour min kamɓe eyyi
way mbiyami a inni gilma hurtinani cagama jibini mintinani a halnanimi komi mettinani prochaine ma kam ciptinani ça dire o inni gilo hurtinani quoi eyyi ça dire boyo anani ko piddum gila hurtinani ɗum après boyo heeɓi hen fils mum après moylol kanko ɗo ari waɗi inde finalement woodi dewgal eɗen mawlo Allah tan machallah mais yalla ɓoodi suturu eyyo inna aade quoi eyyo anda tan moylol nen ɗon quoi ça dire oɗo dal o ko yennimo ko yoni kadi ko fiimo ko yoni a faami an ala mo gondata wona mamre ma wona yimɓe galle mon hay miñen a weldani ay sinno ko jam wonno ka afo aɗa wiya ka hammadi ka afo bama neldi départ rewma mais bama neldi départ koye miñ rewata wona e ma an jira tan ko bolle adde piya ɗum waɗi mbiyami min corrigemo te o corrigére a yeddada ɗum saɗa wela saɗa metta tan ko mbaɗom ɗo e signe bami tan ko mbaɗa lutti wurde ɗo o fofora woto tampino hoore ma min réglatamo comme no montre ni ƴettoje ɗe hay goto ronkani ƴettade min ko waɗata ko mi ronkata wadde ɗum yummani bamani min ronkata wadde ko ɓuuri ɗum heddi noon neɗɗo fof ene wayi min yimɓe gandiratama ɗum ɗon yimɓe gandira kam affaire ƴettoje yimɓe gandiri kam ko respect ɗum noon sa yiɗim ko guila jinnaɓe to par ce que min mi wona wasu e tout min komi neɗɗo goto ganduɗa hoorema mbaɗɗo respect jinnaɓe mum quoi e ko heddi noon kanko noon peut être kanko tiddinani jinnaɓe makko ko ɗum waɗata noon mo weldani bamum kam mbaɗandi so ƴettima goɗɗo min ɗum hawata kam quoi mais comme so tawi tan ko entre min e makko o réglate awa fiide joŋeji ma mandila ha bone yana ma anini ngaraɗo mbiyaɗa yahaɗo studio aɗa ƴetti o walla aɗa waddi n'importe quoi ayi ɗum tagi mi goppantama oɗon banggue min mi woppantama haydara so wonti min so tawi tan famille natani hen affaire aji ɗiɗon so wonti min e makko face to face wallahi o dillata te omo andimi ɗo rap signe bamɓe kamɓe fof ɓe gandi hol min hay sa feesiɗo mamoud rapport suusa wiide tegde ɗo concert wi yomi accu ɗum monta mi ado ɗum montude on suusa ɗo on ala ɗo wurgo ma settan ɗum yanano boyɗi en gandi ɗum min woni bamaɓe so ga somi monti cons mi fiyaɓe somi monti cos mi monta ha para yimɓe kohta hay goto heddora ɗo kanko mo andimi par ce que mi waɗimo ɗum wona goho wona ɗiɗi e ko heddi noon ko respect si mbi rap gonga ni rap wona diine mais enen furankoɓe ganda ɗum eyyo min noon ko bindol tan pire mum bon o ƴettima nenam o ƴettima babam ɗum wonno mbiyawmi mi duwono yumma quoi mi duwono yummokko en fait o ƴettima nenam mi duwono yummokko par ce que kanko yummo wurani min hoorem babam wurani o waɗi préfére o ƴettima babam o ƴettima nenam mais min mi yettirema hoto min ko bindol pire mum mais ko wone makko kay o yeedat par ce que minen korisam ko bindol min korisam min piyam min kollatama ko rap ko wone makko affaire de semblable ko woni ko wiyata nene makko ɗum ala e makko c'est un trompeur ko arnaqueur eyyo a wawi arde ɗo hande gara keɓa ɗo contrat tournol ma contrat 30 000 contrat ji 50 000 gara bakka min ɗo ene minon ko ɗo min goni ko 9 mois jooɗi mi janggani mais hatta ko mbami ko waɗani ɗum eyyo min jiiɗo vidéo ji ene mbaddiɗo vidéo ji nice te oɗon somme fof holto ummi e kanko ha guila ɓamɗa wadde tourné guila rawane ha joni hay vidéo qualité moƴƴa ala ha vidéo moƴƴa hol quel genre de rapport yo boy onon wacce yimɓe jeere way guemo ɗo signe bam jiɗɗo judde balɗe fof yo reeno min jiɗɗo reeno kural reeno labbel minen ko bombo jami min jogui oɗo kanko hormo frère mo nde kala suuƴi puɗɗoto arde nde amoni o ɗaccerami fena ko min noddimo haw ari mbimi min komi pelliɗo wadde attaqué rapport uji foof te somi waɗiɓe attaqué koɓe aroɓe woni hen gardata koye binde woni hen gardata koye ƴattoje woni hen gardata koye malle e jenni e cuurti saɗa paari gara jaaden o wi kam mbaɗa paari jaadude ma kono noon mbaɗa ñaguima woto ƴetto par ce que nde kalda mo nde komi laawiɗo mbi min somi naati ngol o kala ƴettiɗo nena mi yoftoto min ko ɗum wonno jiyandam ittu ɗum e yam ko kanko audio goto walla min e makko ni min kaldi min ko an o ñembammi sa ƴettima tan yimɓe min hooram mi ronkat andu kan pati wurgo en darduma respect en darduma ka neɗɗo ɗum ɗo mais kala kay min personnellement gardunomi kay ko kala ƴetti nena ko joftotoɗo ɗum wonno yiyandam so wonti abou ɓolo par ce que min hooram mi mbaɗa des fois mi jooɗo ɗeɗo balle mi wi min est ce que min ko abou ndeno kanko wonɗo e yam par ce que mbaɗa yiya hom changement mo ganduɗa hoorema min hoorema wawaddema ɗum expliqué e yo saabi ɗum par ce que min to gumda ha joni mbaɗa sehi mbaɗa wonde cagdele sinon sagam ni joni joni ya mi ruttoyi studio min mbaɗiya classe ji ha wul jaw donc ko ganduɗa moylol quoi hankadi yo waɗa arrêté déjà hankadi mi waɗi ɗum publier hankadi moylol hankadi min gayni hen quoi par ce que affaire o natti goɗɗum wonti goɗɗum kadi min mi wona min ɓolo quoi ta fay mbaɗa jogui mo wona men nen ɗon
mbaɗa jogui famille yimɓe nan ɗon kadi haalullaji mumen nan ɗon eyyi ɗum tan kadi yoni kam waaju quoi kadi mi jaaɓi ɗum ɗon kanko noon ko yiɗi fof yo wat yo ƴetto yo wat fof mais kam mo wuuri kam gartoyo quoi eyyi kanko so yiɗi o wat dartinde mais min personnellement mimi dartini quoi sa yi ɗum noon ko haalullaji jinnaɓeɓe e haalullaji mawna men bon e famille o foof dal yomin dartin kalsuji hankadi wasa yaade quoi mais min personnellement mi dartini mais ko bindol jimmi yoɓe keɗoyɓe sonuji am e sonuji makko yoɓe jaa wat comparé ya nato yiide walla onon yewoɓe jeehe toon e compte uji am compte makko jalti noon soome makko tegon pawon ɗo keɗɗon binde ɗi walla darone commentaire uji e keɗɗon binde ɗi ko back to back mais wona gotum ga ko bindi seeɗani goni ga noon ko bindi mandilɗo eyyi wona gotum jiidata yo min sigireɗen ɗum mi anda saɗa ɗum mi ala hen quoi min ko mbiyamaɓe ko kuɗol meeɗa jaggude junggam e ɗum ɗo e haysono wonno ɓooyi affaire aji ɗiɗo meeɗa rewde hen wona jaramen wona bonnide heddiɓe ni mais à part Hamadou Goudio kam par ce que ɗum o waɗata kanko kam mbaɗa wawi bonnide on banggue quoi par ce que ɗum o waɗata mandilata ha kuwa e tekke ma ha coofa hen ayi aɗa tutte wutteji ma comme si hay goto saltoyagal tan eɗe moolo Allah quoi jomum daro wi hande ko lamdoraɓe ko bami ɗo 3 mois haydara goto on mbaɗɗa ɗo hay foga waɗa hen eyyi ko ɗum quoi ok avant komo jaabuma an sawrema oɗon goto a haali a wi manam caggal mo ko gonɗo Matam mo a haali kadi nani sah e explication ma hakkude debbo makko e ɓiyi ho nane waɗi expliqué nani kanko kadi ruttimo atti e sar mo oɗon to wiyata a jogui ɓiɗɗo toto Thiès manam ɗum ɗon genre ko réalité walla juste manam ko boɗo kéré est ce que wawi lernandemi ɗum ɗon e kadi sah ha e wuuro ngo sah woni hen manam nomin gal sah mbiya est ce que ɗum ko gonga par ce que Abou no wayni haadi ni Abou ɗum ɗo no Abou taw ɗum gonga Abou vraiment changé eyyi lernami ɗum ɗon ɗo bon mi heeɗima ɗum omo haali ɗum hen min hoorema affaire o waɗi kam sokke seeɗe kono noon waɗirimi sokke wona banggue musemi wona haydara e ko penale ɗe o fondarɗe aɗani ñoolaɗo fof wiyata ko seede mum mayi quoi eyo guilay tan no foti hokkudemo yeru ni guilay wiide tan guilay wuuro ngo wima so tawi ko gonga Abou de change par ce que mi wima wuuro ngo ɓe ne gandimi machallah min ko ɗo gommi so tawi no woodi tan ma yimɓe gandu walla hoddiɓam ganda walla kanko hoorema woni ponduɗum ni watara ni réalité gonɗo e nder makko ni famminamo ni kanko hoore makko feni par ce que si ɗum no wonno tan heɓanimi ɗon quoi heɓanimi wonde wadde jogade ga aɗa jogui ga fils nena to mo gaccuɗa ga so ɗum kay arta mi acca ɗum takko nenam par ce que nenam ko mawɗo ɓadde ɗum sara nenam won ɗon so paari min jaada guese moylol par ce que minen komin remoɓe nice a faami yo so ɗum tan wona moylol wona ɗon quoi eyyi mais noon ɗum kam bon ko rimor tan mataw ko ani tan kalɗa aɗa amo itta mi puisque comme mi memimo to cagama jibini min tinani kadi ko mbiyami ko mbaɗa waɗa ɗum no makko fils makko joyeux anniversaire par ce que ñande o jibinno jenden wonno ɗum ɗo ɗum quoi a faami de cagamo jibini caggal bedda donc mi yiiɗi wattudemi ga pour nannu ɗum hen quoi mais kam bon ɗum kam ma yimɓe paam ɗum tan eyyi yo heddiro ko noon moylol min kam min gandira ɗum quoi kanko baɗɗo ha yiya o waɗi accepté o kanko tan andira ɗum kanko jogui ɗum mais heddiro noon nen ɗon aduna juuɗe koyngal on sait jamais par ce que kam neɗɗo kam fin andiran fini yeehi ko andata won batere mum peut-être ɗum heftoyomin ko heftimo ko heftoyomin par ce que on sait jamais mais ko noon tan mais pour l'instant kam alhamdulillah min alen somin leeli min ɗanoto nice ok mais manam kulal juste manam conseil manam taw jabone mino en tant que votre sœur en tant que ganda représentant Rapula University en tant que aussi représentant ganda animatrice no hip hop pular manam onon en tant que onon rapuruji pourquoi pas onon mbaɗon classe sans autant kene waɗa bifuji e ƴettoje gauche droite ha kene ƴetto laamu ha kene ƴetto e jinnaɓe mo ganduɗa mbiyani mbaɗani walla ƴetto ganduɗa sœur uji mbiyani mbaɗani tinani kadum manam est ce que ɗum mataw ene wawi gazde ganduɗa onon ha nangutiron pamutiron ganduɗa mbaɗon créé manam des liens mo ganduɗa oɗon mbawi habnade banggue manam soɗon kamno heddiɓe ko wona entre vous aussi supposons ko min woni Kungsu Bolo eɗen mbaɗi face à face ni hol message mo mbaɗa hokkudemi mbaɗa waɗa lancé e conseil mo dokkata mo ganduɗa enen ɗiɗo ma en naftoro taw ala ƴettode ala hay batte ganduɗa ha wuuro ngo foof welto e meɗen ganduɗa janggo sen potti en kessata janggo ma yimɓe mbaɗa ko heewi ma yimɓe nangutude ganduɗa ha nafen village men o so tawi ko an wonno Hamadou Goudio min mi mbaɗamami conseillé ko adi foof ko comportement quoi mi faami kalda ko mbiɗa faami kalda ko mboɗa andi
so tawi wa wonno Hamadou Gujju da ko adi fof min mbiya mami mbaɗa mami conseil hade hakkude men taw hade hakkude men e public o walla hakkude men e wuro ngo mbaɗen sensibiliser yimɓe mbiya momi mbaɗa momo conseil en tant que frère kanko tan min tane makko ko yo change comportement makko no wayni quoi woni ko adi fof ko needi o ala needi sa ala needi noon ala no mbawɗa wadde ko needi ndi manki eyyi oppo gueɗe sacagal ngal o waɗata ngal a faami o wona neɗɗo gandanɗa hoorema neɗɗo verdict quoi woni neɗɗo gonguiyanki mo gandanɗa hoorema janggo so yimɓe jiima taw kertata walla yiyeede kaarine yaha a faami de par ce que konngol ko ndiyam so rufi ɓoftata kanko minen gondi ɗo ngoɗo wuuro han wawi mawnuɗo wiye Babacar ƴettornoɗo ne yaha te kanko mo ɗaminno ɗum walla so mayiɗo janggo e jaam wiye kaari de ndesam siftore wiye kaari ƴettornoɗo ɗum yaade won gueɗe jarani quoi mais pour min comportement mo ko yo change yimɓe ne mbawi inspirade sans yamba aɗa wawi inspirade sans sangara aɗa wawi yaltude gam sans haydara e yo binda bindima nice mbaɗi a tourné ma normal a faami de ko adi fof on banggue mbiyamo yo few toon kadi gueɗel gonguel ngel o itte gandi hoore makko he min mbaɗa huulimo yo itti ɗum hoore makko min hulanimo jangdi him banggue musique toon kam woni komi maslantamo toon ni mi hulanimo mi jangdi him kadi mi hollimo ɗum mi waɗimo ɗum montré mi hollimo ɗum plusieurs fois yo itti ɗum hoore makko so sikki ɗo ngoɗo wuuro rapperuji e kala sama en kulam min mi ala hen yo fo am banggue quoi o banggue am yo waɗam toon heddi noon so jaaɓi bon bone kam wira yo haɗɗo bone wira yo haɗɗo ema jorgol sumiri keccel tan tawat ko dardaki eyyi bone kam woda tan dartinɗo woda tan so yi aɗa jokki min mbaɗa jokki ɓeydoro tan ko yaade eyyi donc min mi ala probléme hay yimɓe fof ni ne gandi so hare nde yeehi hayso min fuɗɗi hare nde yimɓe fof ene ɗaminno ni kadi ko min woni darnowo hare nde par ce que haqqille oɗon Allah ne hokkima oɗon haqqille kanko noon peut être konko Hamadou Gujju o ala on mentalité oɗo saaha o famata haydara oɗo saaha joni ko aduna tan heeɓi mo o saaha haydara o anda sa haalde mo tan wiyata ka gagne makko o wawa famde quoi eyo ko noon way par ce que saaha o tolni ɗon kono noon saaha ƴagat quoi mbiyanmomi tan so diwi oɗo temps affaire de clash en ɗum ɗo en woro won gurdam quoi woto won gurdam tan en foti ko foti yimede ha heewi a faami de leñol ngol nan ɗon foti yimenede gandanɗa hoorema suwaɓe rewɓe nan ɗon poti hebde fodde mumen e suwaɓe kadi moylol en poti yimenede nice bindi ɓeyi bindi kewɗi nan ɗo foti yimede nan ɗo quoi a faami de mais to wona affaire de yummani walla bamani ɗum ɗon e ko goɗɗum quoi mais kam so yiiɗi préfére makko mo wawi continue min kam mi faskina hoɗon banggue so yiiɗi tan yo few so salimi kadi ɗum ko haaju makko e kadi wuuro ngo ko hay so ala hen mami pewno wuuro ngo sa kanko min mbaɗam ɗo labbel nen ɗo nice eyyi min pewno wuuro ngo kadi inchallah ngo fewat banguiraɓo kam inchallah foti yimede fof mamin jim saabu noddi min classe amin mbawi jaam soɓe noddi min toon kam minen ɓuuriɓe toon yo wonde ɓe cikkannona ko affaire classe minen min guulani toon moylol mais hikkam leyri ñañ quoi eyo ko heddi ko noon yooɓe jantinna ɓe jeeni jaam quoi eyi ko ɗum ok Kulal merci ma e gartema inchallah joni payne label anni kadi label an hoko saabi nadda e affaire nde an saabi nadda e classé an ko saabi ɗumen ko saabi nami hen sona min tawi wallahi min den tawi nami hen rapperuji ɓe mbaɗani rap sono ko rap ɓe mbaɗanno ganda rappeur ala droit wadde défendre rappeur mata fokkaji ɓoɗi gonɗo e wuuro he ɗo ha ganno mata fokkaji ɓoɗi gon ɗon min mi waɗani défendre rappeur ala foti jiiɗa min mbiɗa waɗimi défendre e nder son min mbiɗa wiya goppe abou walla mbaɗani wona jinguerde ko mata fokkaji mbaɗani rap hayso mimani ko adi fof nomi jiiɗiri wadde action ni woni ko wona ɗum ko en fait rappeur so gondi onon fof gondi classe ari yo o waɗa o classe o waɗa o classe mais wona wasé wona wiide en falto ndar M Diarra waɗa classe abou te ara min ko ɓuuri musée men kam fof ndar koɓe 7 artistes maintenant 8 kam fof mbaɗata ko abou classe eyyi contre goto mbaɗa abou classe ɓe nawre men ɓe mbasa nawrede mi hen ɓe mbiya gandanɗa ma kañum ɓuuri yam to gandanɗa ma hay vidéo jumum mbaɗa qualité ala an aɗa wiya an ɓuuri neɗɗo yahaɗo gandanɗa an a waɗi ko jumum waɗani kono to hay vidéo mbaɗa qualité ala hay vidéo téléphone ala guila puɗɗa carrière ma wala meɗa juude hayɗa hay ma jumba concert alors que te minen min jalti konani ɓe mbaɗani rap 7 contre 1 walla 8 contre 1 fonno wonde ko M Dia waɗa classe jo waɗa classe o Mas Blende waɗa classe kari a wona mais kam fof joni ñande ni ɗalde rerani ne wonno legal mabɓe ɗo ko mayna ko ɓooyi ɓe garti ɗum ɗo ɓe jiite ganna ko hangue no nan legal mabɓe ɗo
ɓe jiiɗi wattu ko awa rabo affaire de légal ɓe gaddi ɗum ɗo mais miiɗa haaliyinimo ko sax par ce que mi haaliyinimo ko ganduɗa wawi yimɓe ne mbawi andirema par ce que ko mayno ko ubbi ɓoyi ko mayi ubbi depuis lors ɓe jiiɗi ubbi ɗum ɗo beele ne wurta ñanden winno sa wonten ari ne haala n'importe quoi ne waɗa défendre joking ni manda kanka Moussa yo ɗi ɗon ne waɗa défendre même si kadi aussi M Dia ne ari ne waɗa défendre joking te joking mo maɗa défendre o gandanama wonko welani haalde quoi mais kam joni classe uji alhamdulillah parce que wuuro ngo fof andi déjà leeri quoi en fait leeri yimɓe gandi déjà hol gonɗo père hol gonɗo mère wona voilà donc ari ha ɗo alhamdulillah rabbil alamin victoire nene juuɗe no grand wiruma ni rek min kam min ara amiri nande Amadou Kouf gonɗo Mali woni ndar yettiri cakal ma yimo ɗon Amadou Kouf joyi ɗon joni min sa fami min komi elma makko quoi min komi elma Kouf donc min dal wonnimi ɗo tan ko kala ko wiya cib tan min ko firlam ren lewam jogimi trois femmes ko Kunsu Bulo e Joking Hamadou Goudiou wala terebi astafurlah Hamadou Goudiou quoi e wonde Mbaba Ganno maɗa fok gonɗo toon o e aussi kadi ndesan o Mongol voilà très bien Mongol voilà kamɓe goni trois guel ɗiɗon quoi en fait voilà minen dal min kulani ndara min kulani mi ɓooyi widema rab signe mami ko minen jogui ɗum ñanema vraiment expliqué on affaire quoi mais maɗo ndesan wonko manguɗa famde ay so tuwi tan gandanama hunde wona jungma sa haaliran yotta koma goɗɗo ne haal tan comme ça ɓuuro lerde quoi min joni somi haali ma sikku gommi ko wadde inventé walla ko ɗum quoi mais noon leeri wona ayi hunde ne yaari ni affaire o leeri ko guila début harne parce que kanko wadde vidéo sorgum min gaddumi trois guel mbami vidéo kadi aussi même chose ko baba galle somi jumani tourne vidéo ji foof ƴeew kamɓe ɓe gari ɓe mbaɗi ko audio ji ana wadde neddo jomum so waɗi hunde wadde wadde jomum waɗi walla kam nandikinɗa ay ƴeew ɗum ɗo ɓe gaddi audio ji mabɓe M Dia kam o noyi astafurlah no wirno kadi Mbaba Ganno ari ko yimɓe ndesan ari ne waya ndesan ƴeew wallahi aran somo goro mo kirimi pour misal mo ko ƴeew mi heeɗi mbiɗa wayo quoi ƴeew Allah en yurmini quoi mbaɗa famille e barke Allah ƴeew mi hiiɗi affaire o ƴeew billah wallahi so minim sano wonko ciftorami quoi wonko ciftorami tellement no yimiri ɗum ni affaire o dogi am quoi tellement ɓaɗum no fof mooyi min cikkanmi ni wona cikkanmi ni ganduɗa so hakkude neɗɗo ɓinguel mum quoi tellement affaire o no yurmini wallahi no yurmini trop quoi mi dañan envie hay jabat sawno ɓe mbaɗa rappeur uji oyi ganduɗa gummi ko guila Magama Mauritanie garmi ha studio ka waɗa sawno e ɗiɗon eyyi min cikkanmi ko sawno baɗa luur sawno classe yo ñanggu wasa won ndeyi bojji walla ɗiɗon gorko yo gorkin non mbimi ɓe caali donc min komi almu komi elma kuufu quoi sa fami eyyi min ko heddemo komi elma kuufu tan komi rebel tan hankkadi ni kalne grand o wi coppen ala a mayi wartami hoorema mbeɗa rentini noon rappeur uji toction nanɗo e nder wuuro ngo rapport toction nanɗo mbeɗa rentinami noon yoɓe ndenomi ay sa yi mbaɗoni ɗani accuɗano a famani rappeur uji ceerno ɗon e classe mi walla ɗum noon mbeɗa maskitami fi koye middeji kono kalñen mo kuccami yimmum wonne ganda ɗum probléme o kala mo kuccami ƴeew yimmum walla mamum wallahi mo gandu fof ko gonga quoi rappeur wonko jogotoɗa suur hoorema ndenɗa a faami suur hoorema ndenɗa par ce que rab gandanama ko salte ko affaire goto gandanama accudeji quoi en saltini quoi wala faami eyyi bonnede sa yimin noon a wiyata minen komi yimɓe bomminede par ce que sa yimin dana vraiment ɓe ko yimɓe respect gonɗo yimɓe jaam gonɗo quoi mais noon ñande bone dewi ko nden gandata ha yimɓe jibinde quoi a faami voilà joni kam affaire o leeri quoi wuuro ngo haali gonga wuuro ngo hikka haali gonga ha leeri najƴi voilà voilà ɗo kay joni mbiyama nani mbiyami rab signe mami ko vacance ko école quoi rab signe mami ko école 9 mois ɗi foof yimɓe jahata janggoya 3 mois ɗi min gara min bonna wuuro ngo o voilà yimɓe mbaɗa vacance aɗa kam 3 mois ɗi élevage e dokkira jamude a vacance mbaɗa free nice ayi voilà free o e voilà ɓe gara min mbaɗa free o nice mom fof yiyen hoore mum so septembre ari udda mom fof yaha janggoya ƴeewa big mum e foye mum ensuite voilà ko noon neɗɗo andata haaju mum sa fijiri ko fijiri sa jangde ko jangde donc 3 mois ɗi ko fijirde ngare yimɓe piiƴa nice voilà min kollaɓe holno fijirte 9 mois ɗi so timmi janggo e fof ya janggoya wassalam
bandiraɓe émission hankkadi seɓɓitima ha laaɓi certetel mais kono mbiyamne chaque fois dise wadde abonné sur notre page Rampula Innovation surtout mbason umnide mbason yeddide memde cloche de notification on nani ganduɗa kala komin mbaɗi hen humpata on hay sinno na hani page ma heɓ notification on nani joye gattane e kural manam ko ganduɗa mi yinno wadde posé mi heɓani wadde posé en nettimmani hol dernier message ma après mi hokkuma mbayda bandiraɓe dernier message am kala men koye affaire uji ɗiɗi quoi ko adi fof koye wuuro ngo bon wuuro ngo ene yaafo ene yarlo guila jinnaɓeɓe hay mawniraɓeɓe hay famille ji foof eyyi jiidaɓe takkodiraɓe sehilaɓe yaadiɓe foof ene jaafo quoi par ce que woni hen ɓemin woni hen weltiɓe wonen kadi mettinɓe ɓemin dillin ɓerɗe munen ɓe en kadi en jaafo oɗon banggue dillere nde e tout e oɗon banggue quoi kadi mbasa yiiru ɗum goɗɗum c'est juste ko hunde fonde wonde tan ko rap ko affaire de bedda eyyi ko hunde fonde wonde quoi waɗi saaha mum saaha ma arɗo hene hunde fof majjat dal majjat par ce que min ñaaga Allah mawnirde dani min gone beddo min jima affaire ɗiɗon min ñaagui Allah kadi wadde galleji e toppirade diine mum e wadde ganduɗa hoorema ko wona ɗum quoi ye ko ɗum ɗon ko heddi ko noon dernier kalami hen ko faride e moon quoi vraiment ko yimɓe moƴƴuɓe kono ganduɗa hoorema kadi yimɓe darniɓe hip hop pulaar o dal e kamɓe noon hay so yimɓe tinnani mon ɗum ganduɗa hoorema ko ɓuuri holliri par ce que objectif mon o oɗon mbaɗi ɗum respecté par ce que titre o tan holliri ɗum quoi woni Rampula Innovation oɗon affaire tan holliri vraiment kon oɗon jiiɗi wadde soutenir ganduɗa hoorema talent ji nanɗo e Fouta oɗon mbawno yaade au niveau Dakar o gonon toon oɗon mbadde ma ɓeyde ɗum ɗo mais on mbaɗi préféré wonde ɗo hen e Fouta he oɗon liggido yimɓe kadi ɗum kadi ko fierté mawɗo quoi en tout cas yo yimɓe yo batte moon hakkille no fewi yo batte seeno eɓeno to TikTok eɓeno to YouTube eɓene partout Rampula Innovation ganduɗa hoorema kala jiɗɗo ko wadde ɓe contacté so naati e compte ji mabɓe ma heɓ numéro mabɓe ɓe gara ɓe déplace ha wuuro ma ɓe gara ɗon ɓe juude ma vidéo kadi jaltine haalisaji mbaɗon vidéo ɗi quoi eyyi koye bonus ɓe goni quoi eyyi koye promotion ɓe goni sa ari sa haalde mabɓe tan moylol moon jokkotire mabɓe kadi ɓe dokke doole ɓe dokke doole normal hono ɗum ɗo weeɓani min c'est la première fois mbaɗa yiya hono mondani par ce que min kam so Allah meeɗa yiide ko wayndani meeɗa yiide c'est la première fois donc wadde noon ha hande wadde eɓe jeeɓe TikTok o jiiya artiste aji kewɗi eɓe gonde munen donc fuurankoɓe yo kollu jinguere dal jingon bande on so ari moon kollat jinguere kolon jingere kuccunon yimɓe mabɓe quoi onon mbawi hokkude koɓe goni ko kamɓe tan ɓe mbawa yaade sans ga onon kadi mbawa yaade sans kamɓe gaare mbaɗe vidéo ji onon rapport uji raɓo ko ari mbaɗe vidéo ji mon nice ɓe mbaddano ɓuuri audio ji ɗi quoi eɓe gaara ɓe mbaddema émission anne kadi daña yaltude jalta jiiya yimɓe fof jiima ko noon quoi vraiment ko weltanade on tan kadi an hoorema mbaɗa weltanma no fewi kadi mi weltinima frère amon label e grand frère Bacca e public o fof quoi e on jarama merci way joni gatten label manam ko woni ko jimilni waddema demande mbaɗanima demande e sikka toon dernier mot kadi mbaɗɗa bandiraɓe ko adi foof mi weltima no fewi kadi ko weltade mawde quoi ɗum ɗo wona ko weeɓi en fait ko tinede par ce que sa ƴeewi artiste aji ne keewa wuuro ngo on mbaɗi déplacement guila ɗo ha Wourossogui on gari gana yiide min quoi en fait wona ko weeɓi donc vraiment ɗum ɗo ko weltade mawde en fait donc yo Allah junno en fait yimɓe kadi aussi yo mbatte mon hakkillaji no fewi e Rampula Innovation donc jeehe YouTube mbaɗon abonné TikTok aussi aɓen toon Instagram foof ko aɓen toon quoi donc hunde wona ko weeɓi et puis kadi no grand o wini rek rapport uji yoɓe tinno ko mabɓe musique o yettima ganduɗa won nokku il faut ganduɗa ne yimɓe jiima tan nde mbawa andudema quoi en fait walla mbawa dañde hen mais audio ji ɓooli hay darala ko wawi nafde quoi ay voilà très bien comme ça il faut ƴewon mbaɗon vidéo ji gano numéro makko nen ɗo ƴetton baba galle on wawi wadde vidéo nice min joni vidéo am cakkiri ɗo kanko wannimi ɗum quoi on waɗa vidéo ji mbaɗi nice comme ça yimɓe jiima hen daña hen te gana vidéo makko ne mbaɗi qualité quoi eyyi aussi kadi mi weltima no fewi kadi mbeɗa weltiniɗo ganduɗa frère am goto ganduɗa harma minoma ko min mbaɗa gotum ni sa par ce que mbeɗa wawi wiide o rewani hay dewɗo yam kono ndeysan komin guiƴiraɓe en fait kalto jaami homon toon kalto gomi homon ɗon ko ganduɗa ko neɗɗo ɓuuro takademi cikra sa min ko wutam quoi cikra ko wutam eyyi woni min wiyano miskin patien o wiire eyyi kanko comme ça inde makko normal o wiire ko Ibrahima mais noon o wattini yimɓe ɗo seeɗa o winiri hoore makko patin comme ça e nder tan min aussi mbiyamom ko miskin ko neɗɗo am ganduɗa ma neɗɗo mo koolimi quoi neɗɗo mo ƴettumi gueɗam foof neɗɗo mo cuusmi ƴettude gueɗam foof mi halfini ɗum kadi mi halfini ɗum kadi ko heewi quoi kadi tellement kala to gommi homon ɗon
on neɗɗo aussi mbeɗa ñaguinimo moƴƴere kalto woni aussi kadi yo Allah continue ni entre hakkude min e makko kadi wona min tan wayno tan grand aussi kadi ko non way cikra joni kanko woni mélanger grand o a faami grand en fof kanko darini hen min joni pasam YouTube kanko jogui mbeɗa salmini kadi aussi Kadiallo Pro ko neɗɗo goto gandanma neɗɗo gonñanki biking aussi e grand baba aussi kadi somi limti tan mi juuɓat quoi somi limti mi juumat donc onon fof mi jiya ɗon kadi mi weltima no fewi kadi combat o nanguina tiɗi aussi kadi yo Allah junnu quoi e ko noon tan guura heewa ok bandiraɓe machallah émission weeli entre oɗo hannde des artistes ganduɗa ɗo ɓe jeeya ils sont pris à se présenter ɗo Sinthiou Bamambé woni kuural gonga e label machallah c'était un plaisir no joddimin mabɓe min kalɗo parcours mabɓe min kalɗo aussi kadi bifuɗi kewɗi foof mais ha joni bandiraɓe gasani de par ce que min jettaki Kungs Blow min jettaki Zoking min jettaki kadi bande Mike mamin ngal inchallah ɗum noon bandiraɓe c'est toujours émission moɗon mo ganduɗa woni mbaɗo mettre en lumière artiste aji ɗi on jarama aussi n'oubliez pas toujours mi wiya noon mbasan wadde yeddidde wadde abonné on nani bandiraɓe abonné